Assalamu alaikum, jamaatul muslimina. On salminaama, on weltoraama, on weltanaama. E yettay Allahu Lanɗo on, newnanɗo en hannde kadi hewtugol e nde ñalaande mawnde ɗo, ka guineelive.com ɗo. Haray hiɗen toro Allah nawnuɓe ɓen fof, yo Allah ndikkin ɓe, si ko asku muɗum, yo o yaafo ɓe. Hiɗen toro kadi Allahu Lanɗo on, mo kala e annde hum muɗum, e anndewi muɗum, yo Allah newnan mo hoya. Wonuɓe ka kasooji ɓen, yo Allah newnu ɓe yalta. Tooña, tooñaaka, hara ɓe wattaali ko ɓe sokiraa kon. Ɓe alaa moodi ɓen, yo Allah okkor ɓe. Faalaaɓe ɓeyngu ɓen, yo Allah newnan ɓe. Ɓe alaa ɓiɓɓe ɓen, tawa no faalaa, yo Allah newnan ɓe. Haray comme no anndirɗon non, hannde kadi hiɗen wondi ɗo e musiɗɗo meɗen, neene gooto men on. Ko wi'eten kon vraiment, yaadiɗɗo. Haray hiɗen wi'a mo ɗo, Karamoko Fillum Fallum, ɓuraaɗo anndeede Alasana Jallo Ballal Jama. Haray, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Moodi Habibu. E goonga ɓeya, ko ɓe innata kon, wo alaa ko fanndi mo ñawli. Si gere arii haa bantondiraama, haray ko mo bee yo heɓɓitan. Hannde kadi noon, miɗa anndi on ardi e goɗɗum. Eyyo. Naam. Awa, battane haray ko men salmini on, ko men yetti on, men juuri on. Naam. Haray hannde hiɗen ƴettude ɗo sifa mo anndanɗaa hoore ma. Naam. Ko wi'etee tooñe. Moy. E Karamoko Fillum. Naam. Rentoɗen tooñugol. Naam. Sabu si a tooñii neɗɗo, Naam. an tooñuɗo on, a anndaa on mo tooñuɗaa, si o immike yottagol, Naam. ko haa honto o waawi yottaade ma? Hannde woodino sukaaɓe ɗiɗo welduɓe. Naam. Ɓe weldi haa fof anndidi ɓe. Naam. Ñannde goo tawi jooni no faamiron. Naam. Innen Saadu tun e Sa'iidu. Naam. Fii no jamaa on faamira. Naam. Kono naa ɓe siwtaaɓe non, ɓe weldu tun. Saaduujo on Naam. yahi haa ko kanko adii tiggude. Naam. Kono ɗuytaali weldigal maɓɓe ngal, kanko e Saadu. Naam. Saadu e Sa'iidu hiɓe gerdi, hiɓe gerda. Jooɗee, immodee ko kamɓe. Naam. Ñannde goo, comme no anndirɗon non, kamɓe en kenenti hiɗa hiira haa heege waawa ma, tawa hannde kadi a weelaama moƴƴa. Naam. Hiɓe arta hiirugol. Naam. Tawi non, Sa'iiduujo on himo jogii nawnaare nde yiɗaa heege panndi. Naam. Saadu aanani mo ɗon haa. Naam. Hiɗon anndi hari ɓe toŋay ko wi'etee nete ka meɗen. Naam. Moodi, hiɓe jogii njuuri ka suudu maɓɓe waale. Naam. On tuma Saadu inni jooni, Sa'iidu accii ɓay a weelaama, miɗo anndi nde heege maa ngen, si tawii tun nge ɓurtii a nawnay. Naam. Accii mi yaha nde ɗen hoota ɗoo jooni ka esiraaɓe an ɗaa. Naam. Nete hiki maɓɓe ɗon, ɓay Alla waɗii janngo ɓe tontay nete. Naam. Ƴawen ɗon, mi ƴawa ɗon, mi ittana ma Naam. nete, hara sen hewtii en jiiɓay, waɗen njuuri yare a. Naam. O inni an mbari ŋawa, vraiment hara a jaaraama. Naam. Kono nete hikin, sama kala ƴawaali ɗon. Sa alaa ɓargal a ƴawataa. Coɓote. Ɓe yahi ɓe ƴettoyi ɓargal ɗo, ɓargal no ɗon e suudu ɓe addi. Naam. Ɓe ɓaari. Saadu ƴawi haa ƴellitii. Naam. Sa'iidu ko fii makko wona. Naam. Kono jaka Sa'iidu no jogii anniye. Naam. O hersinay goree makko ka tande esiraaɓe makko. Coɓote. O acci haa Saadu gayni jawɗe jooɗii. Naam. O itti ɓardugal ngal, o liɓi ka leydi, o dogi. Ka subaka ɗon. Naam. Ehe, Saadu aani dow ton. Ko honno gerdata ɗum? Hino jooni ka dambugal Israel makko, o ƴawi wujjugol, maanaam Israel makko, fii gore makko. O woni ɗon, o woni ɗon haa salli noddini. Israel makko yalti ko sonnaaɓe rewɓe. E yalti salligagol. Tun o maatini dow ton. Ɓe ni, "E, ko mbo woni ɗo?" O inni, "Biro ko min." "E, ko honno dawni on ga ƴawnugol ɗon?" O inni, "On anndi. Ko ɓay ko hannde nete on ton tete ka me'en. Ɓay le ko ɗon anndi haray ko mi jokki on ɗuuɗi, min ne mi adoro ka mon ɗo on. Mi ittana on. Si mi waawa jokkitaade e muraaɗi goono ton. Jooni noon, ɓarrugal ngal, ko mi gayni ƴawde ɓarrugal ngal yanirimmi." Ɓe ni, "Ee, awa, yimmiraaɓe en pepi ɗon haa Allah waɗi ɓe heɓi kutu ɓe ɓanti ɓarrugal ngal. Ɓe ɓaari. Saadu gayniti ittugol ngol haa ɓe inni acciree ni taho. Kanko Saadu on tuma, o jippi. Ɓay o jippike, muusi mo. Ka gore makko waɗi mo kon. On tuma, gore makko no tuɗi tun nowru, hersa kan ka saare. Kono Allah waɗi, yaaraali no o miijornoo non. On tuma Saadu miijitii ko honno gerdata haa yottoo gore muuɗum ka hersa ko o miijaninoo mo ɗo. Ko on tuma Saadu miijitii, o miijitii, o miijitii haa huunde juuti lutti. Ko ɗon daratoɗen taho innen toroɗen neeniraaɓe men e baabiraaɓe men. Karamoko Fillum, si moko baa hewti nokku goo yo reeno. Si moko baa hewti nokku goo yo reeno. Jikke bonata, jikke bonata. Karamoko Fillum. Suka on, Saadu tawi hakkille makko ɗen alaa fof ko yana. Sina e biro, kanko kadi njaatigi makko. Tawi debbo on ko neɗɗo yiɗɗo aduna. Debbo on ko neɗɗo suusuɗo vraiment ko wiyetee aduna kon. Laati Saadu waɗi feere mum nden. Inni no woodi ɗon kiikalaajo eti haa kanko e neene Sa'iidu ɓe fotti, maanaam e konngol. E o saatini e neene mari makko ka suudu maɓɓe waale. Kono ndaygu huɓɓataake ton. Hay huunde huɓɓataake ton. On tuma o yahi kadi o yeeti mbari makko, "Hannde miɗo heɓi koɗo, kono ɓayɗa anndi no woniri. Ɓeyngu an no sogitii hannde muraandu, mi waawataa yahude. Jooni non fii yo nanndu. Haray mi hino parfum an on, pompu mo haa yona, sa hewti wota haalu fus. Parce que sinaa ɗum o faamay. Jooni non, an yahu tun, tawa koɗo on ton, waɗa ko haaju ma on, immoɗaa." Jikke bonata, jikke bonata, walla ɗo folay. Naam. Fillum. Karamoko, ahdi ndin saata. Naam. Suka on jiñi. Hino hawji. Naam. Futuro heewi haa teppe deƴƴi. Naam. O yahi, o ñenti. Naam. Yummira yahi ka suudu waali, habbi. Naam. Neeɓaali seeɗa, suka on kadi ñentoyi ari. Hino haalda mo kala na yo yewtu. Naam. Ko on tuma ɓe woni e muraadu ndun, moodi haray ɗon on faami ka lutti kon. Woni haa ka subaka feerata ɗon. Naam. Tawi mo kala ɗantori senngo. Naam. Ko on tuma mbari makko kañum kadi. Naam. Ƴetti pootiiru. Ari ka suudu waale tappi. Tollolom, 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 tollolom. E. Kono donayi. Oya maƴiri to mo kala maƴiri senngo. Naam. O ndaari o tawi na ko sikkunoo kon. Naam. O tawi oɗo wonaa ko sikkunoo kon. Naam. Kan hersa ɗon. Naam. Tawi si aaden yii innaama hannde no vraiment no yiidi e biro muɗum. Naam. Moodi hersa ko ɗon ka ley leydi ɗo hatti. Wallitee lan, wallitee lan, hono neɗɗo waɗata so ɓurno jeeri. Naam. Ko min haalan ma, Karamoko Fillum. Naam. Yottagol ta tooñu sakko yetteɗaa. Naam. Ko on tuma suka on ka ngesa ɗon o rewri. O inni ɗum ɗo, o yahay haa ka tawata bani Aadama annduɗo mo yi'ata aduna. Naam. Ɓay o faalaaka wartaade. Naam. O nangi sasa, ƴetti sasaaru makko, o yalti, o rewi ka ngesa ɗon. Naam. O yahi. Naam. O yahi. Naam. O yahi haa o tanƴini pellet ɗo on bani Aadama annduɗo mo hewtetataako ɗo aduna. Naam. O ɗaɓɓi njaatigi ɗon. Naam. Ɓe werni mo. Ɓe jonni mo ɗon ko o hoɗa. Naam. O hoɗi. Kono tawi kadi e nder ko hoɗi ɗon, naam, o jasi koloyru. No Allah waɗirta huunde, tawi fayda hoɗo ngon fof, si ceeɗi ni, naam, kolooji ɗin fof ɓeeɓay haa lutta ka makko ɗon. Ɗon barkinerte. Kaw, yiltoɗen non ɓaawo seeɗa. Naam. Jaka ka Saydu iwi ton. Naam. On jamma, ɓe accuno goɗɗum batte. Cowti. On jamma ɗon. Naam. Ɓiɗɗo heɓine on jamma jaka. Hoy. On woni ɗon kadi haa jibina. Naam. Woni jiwo mo fillatu mum ɗuuɗa. Naam. Tawa kamɓe jiwɓe ɓen, naam, kala ko foolo waɗa, naam, ko kanko on jiwo gañotoo. Naam. Kala ko ɓe yahi e ɓuro ɓuro, naam, ko kanko suɓetee. Naam. Himo jooɗii timmi e darnde no debbo faalirtaɗaa ɓiɗɗo debbo non. Moy. Haa nde ñande, gore e makko ɓen kañum kadi tawi jaka ɗum ɗon mettii ɓe. Naam. Ɓe inni, "Ah, yandi, menen men haajaaka. Mo anndanɗaa hoore ma, ko koto woni bammum. Menen on ko gañal, on ko ƴettata go'o yeeso amen, ɗum na fusi amen." Naam. Awa kanko, naam, ɓay o nanii ɗum, naam, o nantii ɗum, naam, o inni kanko kadi, naam, o yahi haa ka o nanata batte siɗɗo makko walla annduɗo mo. Cooboti. E Fillum. E ko yurme. Kan kadi o nangi laawol. Naam. O yahi. Naam. O yahi. Naam. O yahi haa no Allah waɗirta huunde, Fillum. Naam. O yahi, o weeroyi e ngon hoɗo ka kotiraawo makko wonɗo kadi baaba makko on weeroyi ɗon. Mamadi Isa, Mamadi Isa, mono nene waɗata. Ko nene amen non. Hawa Disa ka Sare. Hawa Disa. Awa, ko min haalan ma, kan kadi o weeri ɗon. Naam. Ɓe woni e ɗum, naam, ɓe woni e ɗum han, kala yiiɗo mo tawa vraiment no hattonjani e o debbo, e o jiwo, emo hattundi mbawdi makko. Naam. Han kanko on suka yahunooɗo, ari fatti e ngon hoɗo, naam, inni njaatigi on jiwo ɗon ka o weeri ɗon, enen on okkataa lan o'o. Naam. On tuma hoɗo ngon fof soondondiri. Naam. Ɓe inni, "Ah, jooni dal, ɓay hino oo ɗo kadi en anndaa ko iwri ko, oo jiwo kadi en anndaa ko iwri. Naam. Jooni, ah, okkindiren ɓe tun kisa." Naam. Ah, laatii hoɗo ngo woni seedee. Naam. Ɓe jombindiri. Sooboti. Ɓe woni e ɗum. Naam. Ɓe woni e ɗum. Haa ɗon kadi ɓiɗɗo heɓii. Yo. Aysa Mali, Aysa Mali, kori accu hakke, so pullo jeeri. Naam. Ko min hoolan ma Fillum. Awa hannde kadi welay. Boobo hunkun woni ɗon. Naam. Tawi o wullay. Naam. O wulli haa neene makko anndi e makko. Naam. O wulli haa baaba makko anndi e makko. O wulli haa kawtal ngal fof anndi e makko. Hakke ko neene makko fiidi. Naam. Anndi e makko. Naam. Ñande goo jemma boobo on wulli haa o ƴetti boobo on okki ka nder koloyru. Cooboti. Kono, naam, ɓe inni karamoko Fillum, mo Allah waraali maayataa. E mboyandude ɗum. Ko ɗon yummiraawo kon no arnoo ƴoogugol. Naam. E on jemma ɗon. Naam. Eti haa boobo on ƴawi. Naam. Ƴetti naɓi boobo on few, ɓay o anndaa ko honto uhon ɗukki boobo on ton. Naam. Kono tawi yummiraawo on kadi, naam, ka tundere maɓɓe ɗon, naam, ko mo Allah accani, ko accanaaɗo, ko mo Allah jonni piiji buy. Cooboti. E ko wirnii. Naam. O ne'i boobo on. Naam. O ne'i boobo on, haa boobo on watti maanitaade. A tawi maanaam ganndal ko o jogii kon fof, maanaam o wayli e hoore boobo on. Naam. Jooni, tawi boobo on woni jooni moodi sagata timmuɗo. Yummiraawo on waali maayi. Naam. Kono ɓay tawi, maanaam, o ƴoogi ka ɓunndu. Naam. Ñannde goo, paykun kun ƴetti yaade. O yahi haa, o yahi haa ka pati makko heɓuɗo baaba makko on ka iwi ɗon. Naam. O weeri e ngon hoɗo. Cooboti. Kono tawi paykun kun, Naam. himo fa'a, o wayloto façon no o faalira o e bani Aadama. Noone no o faalira wonde o wonay. Cooboti. Kala yiwɗo mo, Naam. taway hiɗa faalaa o suka. Naam. Kala yiwɗo mo, taway hiɗa jiñani o suka. Naam. Kañum to moƴƴintino taw sukundu no piyo ga. Kinal ngal no moori. Cooboti. Haa yummiraawo on, naam, e yewtere, naam, holli kanko himo faalaa on suka. Cooboti. Suka on inni awa, e jaaja haray on accee hakke ko e hoore laawol mi woni. Naam. Miɗo yahude ɗo e hoɗo yeeso ɗo. Mi rewtay, mi jaaboto on. Naam. O rewtoyi. O inni, mi arti, mi hewtude. O inni, min daal a fii ma weli lan suka. Naam. Min sa jaɓiino a jombay lan. Cooboti. Fay miɗo rewi noon ko a suka, miɗo heccu ma ko ɗum kono giggol wi'aa ɗum. O inni he, ko mi hoɗi toon no woɗɗi. O inni o, ko mi ƴetti fii am mi watti e hoore ma. Naam. Hannde ko mi mawɗo debbo, mi alaa okkitirde hoore am. Naam. O sifanii mo ko honto e honto o rewi. Naam. Moodi makko arano on, ɓiɓɓe makko ɓen fof yahi. Haa kanko jooni himo ɗo, hay ɓe no ñaamo ɗo piiji ɗin fof, kanko tigi mo faalaa iwde e ngoo hoɗo. Naam. O inni awa ella alaa o newni, kono kan kadi himo jogii neene, himo jogii baaba. Naam. Haray hiɓe hewtoy ton. Cooboti. Ɓe ƴettoy, ɓe watti e laawol. Naam. Fillum. Ɓe yahi. Naam. Fillum. Naam. Ɓe yahi. Fillum. Naam. Ɓe seppi. Kemsi bariyan, kemsi bariyan. A salminaama Aliou Kafe. Awa, haray ka wiɗa salmini ɗon. Naam. En salminay Moodi Sissoko depuis Angleterre. Oy. Sabu ko neɗɗo meɗen. Naam. Moko Ba jigi wonanɗo en jigi e jikke. Wallahi. Ɓe hewtoyi ngon hoɗo. Naam. Jooni hino pati makko. Naam. Hino baaba makko. Naam. Hino neene makko. Naam. O yaltini fof ko tande o joƴƴini. Cooboti. Tawi kamɓe tigi ɓay ɓe haykiino mo. Naam. Ɓe sikkude maayiino. Ko mi winnan ma fillum. Nattan ka nenan. Nattan ka nenan, onon ede warata. He kam fillum. Ko on tuma o tumbindiri ɓe fof. Naam. O joƴƴini. Naam. O inni, onon ɗo o. Naam. Yummiraawo on. Naam. Hiɗa anndi o. Naam. O ndaari o inni, ha. Ii. Naam. O inni, o ko woni neene ma an baaba ka, ko o heɓu ma? Naam. O inni, hii. O inni, an kadi ko an heɓi awa o ɗo. Naam. Onon kadi ko onon heɓi o ɗo ka? O inni, neene kadi ko onon heɓi o ɗo ka? O inni, hii. Naam. Jooni an non neene an kadi ko an heɓimmi ka? O inni, hii. On anndi onon ɗo fof miijitee. Ko hombo e mon ɓuri moƴƴude? Naam. An a heɓii lan, a haykii lan. Naam. Neenan heɓii baaba an. Naam. Baaba an heɓii neene an. Naam. On ari haa on sikkuno hannde hewtata. On hewtii ka in sikkuno ɗon gooto arata. Naam. Allah wirtii on hannde. Onon ɗo ko hombo moƴƴi? Jooni no musiɓɓe. Naam. Haray ɓee ɗo. Naam. Ko honno paykun kun duwa sakki waɗde ɓee ɗo? Parce que himo jogii ganndal. Naam. Si mo faala o waylay ɓe kulaawo, si mo faala o waylay ɓe coogi, si mo faala o waylay ɓe ñaaki, si mo faala o hayka ɓe, o halka ɓe waɗa hayre. Naam. Kono men lanndike on onon, Naam. wonɓe e ndaarude ɗo, Naam. ko hombo e mooɗon ñaawi? Haray meɗen heɗii on ka commentaire ji, e ka Facebook, e ka WhatsApp. Haray on salminaama mo kala e hakkille muɗum. On jaaraama. So Pullo Jeeri, Naam. Monsieur Sissoko no jala. Ayyo. Hiɓe jala. Kono min anndi ko maaka kon, alhamdulillahi. Awa on salminaama. Haray en Sadio ɗin ka Guinée Live.